Wanande Abdourahmane Dicko karallo ko fati e kisal gonka Sahel ka nana ɓeydo hulɓinade laamiɓe toon ino donkani rafde nako tesketengu nder leyɗe Sahel ɗe wonandembo ha joni gomuji kuliyankoɓe ɓe ino jogui eɓɓore politique te yidde JINEM ko hebtude Bamako. Les groupes djihadistes sont à 20 km de Bamako. Ils ont imposé un blocus. Ko kilométre ji nogas tan woni hakkunde to kuliyankoɓe ɓe ngoni ɗo e Bamako ɓe cukki laamu ngu bangeji ɗi fof ala ko woni fandare mabɓe so wona hebtude laamanteri leydi ndi e juuɗe mabɓe kono kam ina joga njortu ɓe ngala sembe mum ɓe ngala peeje mum hay so tawi ɓe kumpodirani yogo e lundiɓe laamu ngu ɓen jiiɗi ko walludeɓe eno ɓe jettiniri nden fandare. Alors qu'ils sont au pouvoir aujourd'hui de gérer le pays comme ils veulent le faire. E bangi makko Nasser Ould Esman kertoriɗo kadi kisal holli wonde ina hani kaldigal e jihandiyankoɓe yuɓɓine. Pour moi, il n'y a pas de tabou à avoir à discuter. E yande am yewtide kuliyankoɓe ɓe wona hunde sofde koɓe habdiɓe e ɓeno ɗo kadi ɓe puɗɗima jogade doole oɗon gandi dental leyɗele Afrique koko yowi mbawkaji Sahel hakkudere kadi dental leyɗele Afrique ngal meeɗa jabde yewtide e kuliyankoɓe ɓe yewtide mabɓe eyyi koko hani kadi koko jojji kono holɗo wowa nden yewtere. Mais le problème c'est qui sera le médiateur. Ko namnal jomgal fayida kewɗo saabu leyɗe Sahel ɗe kono koɓe gardi ino lurdi e leyɗe kewɗe windere nde.